France CFA 76000 CFA ko dum woni ko ganduda président ene jogi dum be bi non terrain o terrain galé mako o hande do hodido mermous jarata ko temedere e chapande nay million terrain o bolo kono non be koliti mahanterindi ko temedere e chapande tati e nay million aussi 134 976 000 ko dum dal prex ça wala mom biama biya 135 millions prex ko dum woni ko ganduda kanyum mahi galle o be bi non o mo jogi salaire mo ganduda ko million aji joyi dum kam ina famdi e president be bi o mo jogi nyamale de ganduda so rendina mo fof ko chapande tati e go million e franc CFA dum woni ko nyamli banku ji hadi mako lama taw ko banku ji mo jogi terrain mo 4 hectares mo wadi investir 44 millions chapande nay e nay millions o wadi e terrain o normalement ko ngessa wonat wala ferme parce que Bassirou wino président Bassirou Ndiaf don wino ne weli dum jawdi kanyum dal yidi dum alors be bi terrain o ko hectare uji nay ko wadi hen investissement ko chapande nay e nay millions e franc CFA kono be bi ah président min nanani de voiture d'occasion ma automobile da ko voiture d'occasion min nanani dum kono non min nanani aussi million ngaji sappo di binda a nyamlimo monsieur le président dum non amin di nande dum alors la responsabilité be koliti be do ganda nguni député ji di c'est énorme holko be jidi wiide annulation de dette du débat d'orientation jafodon budgétaire débat d'orientation budgétaire on gandi kanyum addi kado hal fo be bi ko dum sabi ni Sénégal finalement dañani ko gandanda horema woni kalis mo yinno dañde o kono ministre o holliti inshallah ma artu l'informateur be bi ko camion e minicar natondiri wadi sappo e go hawrube e ladjal dum non ko accident baddo tonto kebe mer ko hunde hulbininde no feewi kono non résilience du monde rural face à la longue période de soude wala de soudure ndiafodon kam bandirabe ah be bi de e lumaji di dowrindi ala ko yeytaake e lumaji di wala ala ko yeytaake wana min wiide dal mar wana ko woni min tawi kebe yenni dowri bi de mole allah ne laadum min ko rewide presse ma abe mabbe famde moy famde wiere kebe de yenni dowri min yenande ko l'informateur windi ne tanpina appel uji na toba ara yimbe ne njaabi o yenni leñol wallahi min mi yennani leñol de ko l'informateur kadi l'informateur wiyani wuro kari ende wi ko dowri non ala jeydo d'accord o wi dowri ndi de ala ko yeytaake dal e lumaji di sa ari luma hawe be bi chamo woni ngelob gelodi ne jeey lumo nay ne jeey lumo bali ene jeey lumo chèvre woni bey burti volaille gertode oui he ene jey lumaji pigeon nebam pigeon ji fof cholli en adda hay domi ene jey dal de grain e liddi hoto yey jit liddi an liddi non kay wani yey de lumo parce que won zone wuji liddi ba don yettade ala liddi be mbi dal odo saha dal won be dori mbi lamu min de min tampi min ala ko min jeyta dal vraiment onon dal onon dum do odon dar amen ni tan onon jeb amen balle amen min mayi hana won ko woni tiagal ndeegum arani ko woni ngappade mi anda won par exemple neddo no faddo liddi ene faddo ro dum koyde ala min de njimi dum o do jamma min dum kum ko da nadda bar mo nangu dum no allahumma dali won yimbe tampi billahi dum do no o aduna barki salatu fa c'est vrai de en tout cas yow tan neddo pour wuro ma joro ni ene faddo likkon dañe kon non won yimbe ngassata ko zaru gowe lawju dum ha laba na jey dum jahandum bandira dum don hulbinite wallahi ko gonga yimbe tampi han won yimbe jibinde ko charitage won yimbe ngala poste de santé aran case de santé case be ngala case de santé hay ambulance kadi nawdo be pour be mbara ambulance kay ala koy motoji pawte moto jakarta mi invite do ummi be bundu non dum yimbe fo nan youtube yo be jeboy yo allah faabo libération be mbi ko usine tu forte be mbi don ko bone won don de bone won don o usine sinwaaji be mbi dum do ko bone hen goto wi min kam ko min buri borede en sabu min fede ndam ko ko kupiti tay be mbeddi kam 3 heures de temps be jewani mini taw ko usine e usine o wi sans soin
mortale wi min min kam adan ko min buri boret ey boret min kam be ligontom fe de nam tagi be ngopi kam 3 heures time joki hajuji ma kanko mo jodi o mo munya o mo jodi o mo fi sebe topitaki mo yo yalto yaha hopital ah min kay mi anda ko hadi mortale yaltude kanyum ni yeah mata musa ara jodi tan en ara fito mata be o wawana yad ko mortale wi de ey wana min wana hala e hala ni hunde dali ko liberation hali sabu kala do sinwa faddi kam no way gande mi taw min wana min wi raale ndiom ngiton tofasodo kalde mortala wi abe mbaay krate be mbi ko pression kadi adan sinwaaji di yo yaw adan sinwaaji jogi rigueur ey liggode mbade ni mbatte ni hankadi pression tan nana fo way do mabbe be mbi pression no hudbini dal be mbi dal c'est insupportable dum do vraiment dal min tampi dal ndar entreprise on tampi ne on ngopota ata ko ray hala jamma e nyalawma ey cierno ko accident de travail ko non hay dara bismillah bimbi kari salaire uji amen ala dum min ciusa halde dum vraiment tu es forte ko min jobate ko non dum do min bawa halde dum parce que non hersini halde quoi be ngarti be mbi dum ko esclavage esclavage on gandi dum e demgal pulat den to ko be jettano tanra men na woni jeyi ya esclavage bimbi dum way ko no dal minen dal ko min esclave uji quoi kambe hana ko be fengabe ton on donka mo yon goppute dum tan hawi mi hen alors bimbi les chinois noirs woni balebe wiyetebe chinois ce sont les africains bimbi chinoisji baleji di non woni rewobe tiagal chinoisji ne jagga sakuji ene biye dumen bedo mbadani merite 300,000 jobebe 100,000 parce que be ko balebe non bimbi ben ala ko ben buri bonde hay chinoisji di wallahi ko ben ko yimbe hulbini be ganda ene tampini be no feewi wana min wi non de ko kambe bi wana min dal encore min halandu ko jani liberation wi kebe hana won baddo mo menacer ne aussi ran adan affaire chinois ene wadi danger quoi ta kambe koy de jahat gite na nja la illa juude na nja ko be mbayi ko non won ko heewi ko mbaw mi abi cofti de ko heewi mi wayi bare attention wuri jie lafa jam kawla gi alors dali eh odon gandi policier ji jenay eh policier ji jenay woni 9 policier 200 millions be jetti malinabe be kepti kawlis janano atini dum wala tina malinabe wala senegalais police min wana min wi de min ko rewide presse man arrête convocation 9 policier di ganduda ko jetti presse 200 millions janano adan dum kewi do ñande am jaddaa be mbara defen tuuma be affaire drokkade dit yaltini enquête de caméra de surveillance uji di ndeke auto mo be jattano kalis janano kalis kewdo wonno 650 millions menda en tout cas be ndocciti hen dal ci temedi be nawi ko saydane de be mbadi rapport be PV mabbe waji be mbi minen kay min jabi ko min jaggaabe kon non kalis amen manki de commissaire wi ala way wi ey kono foti 200 millions be mbi min cierni Allah haydara min jettani hen oui on jettani oui otam de no wari caméra de surveillance eh ko don la boyt wona min dum ne be mbati ha par be cenni Allah Allah dum kay adan neddo sénégalais tan so jaggaama burdo wawde wonde on buri woñan dal be caméra o yalti eh dal labi de caméra dal vidéo ji di dal kanyum jaltini dal ndeysan e indicateur o kambe fof dal be memi abe nguri ha joni tiagal ne caméra di jalti ah waaw mais holno batta dal gatché warani est ce que o ko dali no wonde ko montage kadi no wona surtout karal lagal ngal hande dal nan don dal kono non mali nabbe kambe ne be mbino kange be jeeta de enquête o wada ndeke ko blanchiment d'argent be badat police ji di mbibe on jarata non wala kanga ndieton bismillah ndeke de ko blanchiment mbaton kono dal kambe dal be pawama juudi min non wona min wi la dépêche usine textile mo domitexa jonnon wala domitekka woni de inde ne metti non ceda woni holno alors woni ko kawlak on ji serigne boub de do balde mais cierno serigne boub won ko Allah wadan dum de machallah on ji o do usine do wadi dum relance kono non lam ngouwi ah serigne boub min ngopirta mo non dal inshallah vraiment mayne badi soutenir alors ko wona dum ko jaynde men vox populi be mbi ko 12 morts et 8 blessés grave et collision goto mo ganda wadi ko hakkunde camion et minibus ton to palmeo dum non be koliti el malik ndjay wi 80% e accident di ko indiscipline ko rewande tan goddum fo ala hen te o wi min puddima heptude permis mamin kontindum gong o wi dum nati wadde de neddo mbukatan c'est à dire c'est parce que dum iwi c'est fini kala mo renaki permis mo rete confisque jarani ni loi ji ne ngoto mo dernier combat
Serigne Mbacke Ndiaye min ci ko nominé wopi politique ndeke o wi ko mo hedduri combat ko ci yare ensemble o feewnuti Allah ci anane ne do foftu non so Allah te di ni mo japp le soleil le président passe à l'acte même bi ko président Bassirou Diomaye Faye 5 millions de yobate 2600 mufti et compte mako d'épargne ko ndeysan 2600 bas min buri mo kali 2600 hadum franc wala million wala milliard wala c'est pas non président Bassirou ala kalis c'est de mufti ay hay an buri mako mufti da quoi mais une maison 3 terrains hewan galle goto kono kaliso mo wadé galle terrain c'est pas grave hewan 3 terrains même bi ko no président ala kalis parce que o jogi tan ko galle goto hewan bu jogi ko téna ji tati quoi non hewan quoi téna ji tati bon voilà problème normalement galle di da ko no jogade hein mo so lo di parce que ça dañi deux galons kay mo woni fofé galle mu ah mais ala problème yobi ndendu galle ah non hewan aussi ko jogoni banque 25 millions tan auto ko 19 millions jarata hewan auto mako 31 millions non mo fotibe tout hewan be dum koy dara hewan quoi bon la problème Badou Ibrahima Kebe sa ari biro mum rokuma 30 millions adde so boy mamé at on ay dara rew biro après dali Wolf quotidien jeu d'alliance be ngarti de espace politique o be mbadi ko Ousmane Sonko no wadi ni jungoy hunuk Malick Gakou no wayno mosow ni Khalifa Sall Dialat tan adandi kanyum kam Dialat ena Dialat Amadou Ba way ko no kawaadu ni mata piggal election no hedra haande bugane ge dani way ko no duko woni hakune mo koy Sonko runki tan yo reglu pourtant kambe koddide cité keur gorgui do no wa woni ta joni kanko Sonko jabaaki mo donc ani duko hadde welde taw o mo kaldata na faali mo bu jogi problème régime Macky Sall jabaaki mo meda jabaade mo be doni jabaaki min mi anda pourquoi on jabaata en dum welnata duko ko vraiment non kanko ne goto tan na hala ada haba yimbe tan ne yo yewto hore mo le quotidien mbi ko président Bassirou Diomaye Faye halide ko jogino dum grand panel finiri yor finiri dum rew mi finiri dum le peuple finiri dum li quotidien finiri dum révélation finiri dum kono li quotidien ama balde nana yanay dow CNGD sanction financière adani dum be calmi dum joni wara dub didi ah bon jehe far mi dum mi haali dum ko boy mbimi ko CNG onon kalis janano mo taj tono to nana ton dum ko nandal min mi namdi tan CNG mi yando ma hessa mi yando min dal mi yani ko min mi anda joni CNG balle amen sibi Allah inna ladu mum kalis aji taj ton 1 million 2 million joni holto watte dal ben dendenat pour ben jogo wat explication ta ala problème minen min namdi tan joni kalis mbaton dum dum dan min namdi on ji balagay ko haali hen on ji ko bedo kali hen pour ti dal alors jayne men ha hande jayne tribune be mbi ko nogas ego kawri el ladjal do ngudirten do do jayne ji men et 4 jours et balde nay yimbe nogas ego kawri el ladjal hanki ko yimbe sappo e didi mai hakunde ngay mehe e kebe mer camion wari sukabe tato camion malien wari terape tan wari sukabe tato ndeysan be mayi sukabe dañ be 5 ans to saraya alors jeudi dernier yimbe njegoma kawri e ladjal to ndulu mayi ndulu mayi koy men jeya on gandi dum lex kaulak tamba bakel don kadi wadi ko buri yimbe sappo hawrube ena kawra e ladjal chaque année luga linger be kolitim e année 2023 ko buri 45 morts chapande nayo en joyo kawri e ladjal be mbi la perte du contrôle du véhicule be koliti l'excès de vitesse et ko way non ena adda ko ganduda woni accident di woni chauffeur mo ganduda koko warata excès de vitesse c'est-à-dire to ponnoda dogde laabi didi fof doga don laabi jeego